Hombo ni? Hombo ni? Hombo ni? ¿Quién es? Hombo ni? ¿Quién es? Hombo ni? ¿Quién es? Honto ni? ¿Dónde es? Honto ni? ¿Dónde es? Honto ni? ¿Dónde es? Honto ni? ¿Dónde es? Honɗum wiiɗa? ¿Qué has dicho? Honɗum wiiɗa? ¿Qué has dicho? Honɗum wiiɗa? ¿Qué has dicho? Honto yahata? ¿Dónde vas? Honto yahata? ¿Dónde vas? Honto yahata? ¿Dónde vas? Honto yahata? ¿Dónde vas? Fii honɗum a waawataa haalugol Pulaar? ¿Por qué no puedes hablar fula? Fii honɗum a waawataa haalugol Pulaar? ¿Por qué no puedes hablar fula? Fii honɗum a waawataa haalugol Pulaar? ¿Por qué no puedes hablar fula? Mi waawataa haalugol Pulaar fii wanaa mi Pullo. No puedo hablar fula porque no soy fulani. Mi waawataa haalugol Pulaar fii wanaa mi Pullo. No puedo hablar fula porque no soy fulani. Miɗo yaltude fii mi soodoya ñaametee. Estoy saliendo porque voy a comprar alimentos. Miɗo yaltude fii mi sooda ñaametee. Estoy saliendo porque voy a comprar alimentos. Miɗo yaltude fii mi soodoya ñaametee. Estoy saliendo porque voy a comprar alimentos. Miɗo ñaamude min e Mariama. Estoy comiendo con Mariama. Miɗo ñaamude min e Mariama. Estoy comiendo con Mariama. Miɗo ñaamude min e Mariama. Estoy comiendo con Mariama. Miɗo ñaamude min e Mariama. Estoy comiendo con Mariama. Mi haalanii mo, kono o jaɓaani. Le he dicho, pero no ha aceptado. Mi haalanii mo, kono o jaɓaani. Le he dicho, pero no ha aceptado. Mi haalanii mo, kono o jaɓaani. Lo he dicho, pero no ha aceptado. Honɗum kadi wiiɗaa? ¿Qué has dicho otra vez? Honɗum kadi wiiɗaa? ¿Qué has dicho otra vez? Honɗum kadi wiiɗaa? ¿Qué has dicho otra vez? Mi yehii ton min kadi. He ido ahí también. Mi yehii ton min kadi. He ido ahí también. Mi yehii ton min kadi. He ido ahí también. A yehii ton an kadi? ¿Tú también has ido ahí? A yehii ton an kadi? ¿Tú también has ido ahí? A yehii ton an kadi? ¿Tú también has ido ahí? A yehii ton an kadi? ¿Tú también has ido ahí? Mi haalay jooni Pulaar. Ahora hablo fula. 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 Miɗo woowi immagol wattuuji 7 bimbi kala. Me levanto a las 7 de la mañana cada día. Miɗo woowi immagol wattuuji 7 bimbi kala. Me levanto a las 7 de la mañana cada día. Miɗo woowi immagol wattuuji 7 bimbi kala. Me levanto a las 7 de la mañana cada día. Wattuuji goo mi defay. A veces cocino. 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 Mi meeɗaa janngude. Nunca estudié. Mi meeɗaa janngude. Nunca estudié. Mi meeɗaa janngude. Nunca estudié. Mi yaawataa ñaamugol teew. Raramente como carne. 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 Wattu yo hara mi faalaa wondugol e ma. Siempre quiero estar contigo. Wattu yo hara mi faalaa wondugol e ma. Siempre quiero estar contigo. Wattu yo hara miɗo faalaa wondugol e ma. Siempre quiero estar contigo. Wattu yo hara miɗo faalaa wondugol e ma. Siempre quiero estar contigo. Waɗir seeɗa seeɗa. Haz poco a poco. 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 Hari mi anndaano. Antes no sabía. Hari mi anndaano. Antes no sabía. Hari mi anndaano. Antes no sabía. Si te ha gustado el video, deja un like y compártelo con tus amigos, con tus familias. Y no olvides suscribirte a este canal.